Patron, madame. On tuute woni? 13 ans. Patron! Nakata mbaɗo no tuutude ɗo. Patron! Na? Patron yo! Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Patron, madame no tuutude nani, karta bato. Ko honɗum waɗi? Patron, madame no tuuta ɗo ka karta bato on. Ko honno ɗa tuutude ɗo? Habbi, he ari ɗo. Joɗɗini ɗum. Ko honɗum waɗi? Ko hoore noon la musde, papa. Hoore nden, hiɗa tuutude. Habbi lan, ko honɗum waɗi? Wowlanan ko honɗum waɗi? Papa. Wowlanan. Ko honɗum waɗi? A yehi ka lapitaane? Ko honɗum non waɗi? Na ko mi reeduujo. Honɗum? Eyo, ko sama kala jokkuɗa. Na soobe wonɗa haalande la. Honɗum waɗi? Ko mi reeduujo, papa. Hee! Awa naamu feeñe. On ɗo soso ɓe wiyata naamu feeñe. Ko hombo reedin ma? Papa, on anndi tigi ko hombo reedin ma. Na noon ndu suuteeru iwdi. Ee, ko ndu fatturu on reedin ma? Baabe na fattujo de. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E Binta nene. Saku wo ko mi layɓe ɗo banto. A ƴettu hoore ma jonɗa ndu nakkasiru neegoy. No ni men jommindirta. Ah bon? Ko sabu ɗum waɗirɗa ɗiɗo piiji. Ko sabu ɗum waɗirɗa ɗiɗo piiji. Problème ala. Feƴƴu ma en ka makko. Feƴƴu joni ma en. Ala yaade de, papa. Honɗum? Ɗum ko fenaande ma non. A ƴettata hoore ma jonna ndu nakkasiru nanga wi gollan ɗo ɗum ko feƴƴu ma en. Feƴƴu ma en. Feƴƴu ma en wi ma. Min anndi ko mi jonni mo wala. Billahi, ah bon? Ko hombo? Eyi, naatu ɗo. Naatu ga. Hollalan ɗo, jo naatu ɗo. Jaaraama mawɗo. A yii ɗum, ɓaar ko ka an tawɗaa ɗum. Woyya yo nene, honto faccande ma nde woni? Honto ko beppuɗaa kon? Mi lanndi ma koy. Mi wii honto akal ko beppuɗaa kon? Woyya yo. Lan anndi hannde en ƴeewoyay laakara. Jakka. Konno? An ko ɗum haɓɓiɗaa haa jooni? Mi lanndi no sodde biye yaaɗon laakara. Problème ala. Yalti ɓiɗɗo ma o haandana ko fiyo ɗum o reedinani ɓiɗɗo am. So waddo yani felata findinanan mo. Eyo, on no ɗaani ka chambre makko dow ga. Eyo, ko annuli mo yo reedin ɓiɗɗo am on ka. Ko annuli ɓiɗɗo ma o yo aro reedina ɓiɗɗo am on ka. Ne, faalaaka fii mooɗon. E, so Binta ɗa waawi lan jiiɓude. Binta waawi lan jiiɓude. Faccaari neɗɗo ƴettata e ma fii o, Acciri, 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 mi jaɓane. Acciri ko mi ronka, he, a bitaw. Hi? Waɗe doki. Ɓe yiɗi ɓe faamondiri. Ɓiɗɗo am on ko gorko, si o jonni mo ko mi wii yo tappu. Ah, bon? Si o jonni mo yo waɗu. Ne, yo waɗu haa yona. Ko mi wii mo. Gasi, leydi ndin ko laamaandi. Ɗum mi wii. Ɓiɗɗo ma on, ane aali mo. Ane aali ɓiɗɗo ma on. Hi? Mi wii, ɓuttinanam ɗi bantuno ma jooni. Jokka. Allah jooma. Ko bamma artuɗa, ko ni bamma beppiri fatto e laawi ɗin fof. Goonga makko. An a facca fattu. An a faccirano. Min ko ɓiɓɓe jeego mi heɓi fattu. Ano a heɓuɗon noon, ɓiɓɓe 20. Mi sikkinaani wowlu ka, wowlu ka. Na wowlu ko a wowlu noon. Min en mara ko a wowlu noon. May autorité o sennay. Minen ɗo wowle. Min mi annda eɗa wawi Ko mi wii leydi ndi. Mi annda eɗa wawi. Min wawata lam. Wata meman dey. Wata meman dey. Si a memi lan e ya jolla kara. Hunduko ma na wawi ɗo a peelo a lukkagal e nder ndiyam ukkola. Ko hoore ma wawi ɗo wa ko futtiri ɓa. Mi ay tan ko min jonɗa mi reedinte. Ala ko min jonɗa mi reedinte. A faami? Yaw ɗo gatara ko bamma reedin ma min mi annda. Ɓen ara inala ɗo reedi reedi. Ye awa o ɓiɗɗan awa o ɗaɓɓan ko julba. O ɗaɓɓani ko julba say ko ñiddan leñol en ɗo. Hi? O wolnano lam mi ɗaɓɓana mo yeydotooɓe ɓen no ɓuran lam iwdi mo ɗi laawi 10. Allah ya tawtan ɗo mi fusa e goɗɗum e ma wo ɓiɗɗo ma on wo. Mari lan ari ɗo ko ma e puisque on tino heɓi ɗo ma ɗum. E mari ko ɗum ma ɓe ma. Ɗa anndi min e Binta min yiɗindiri. Eyi, a mbi gere mariage mo on hewti. Eyi, na fi ɗum mari. Mari. No woodi ko ɓuri ɗum noon. Woni mariage o mari. No woodi ko ɓuri ɗum noon. On ɗum ɓuri ɗum. On ɗum ɓuri mariage mo on, mariage on. Anndi min e Binta miɗen yiɗindiri jooni noon e nder ɗum noon woɗi tiri ɗum. Ɗo, ɗo. Miɗo anndi baaben ma ko ɗum waɗɗa. Ko ɗum noon noon mbaɗi ngol, sabu ɗum noon addimi ko ma ɗo, ɓay puisque on tino ma pi, ayi jooni noon fayda ma. E mari. Ɗon noon awa sattay. No, ɗum noon. Ay anndi baabe makko eɓe ñaaɗi. Anndi ɗum noon, baabe makko no ñaaɗi, baabe en kay no ñaaɗi. Ayi ɗum noon jooni noon. Sabu ɗum addimi ko ma ɗo, fiya wallita lam mbaɗi. Wannitalan on kadi ɗum ɗon ɓay puisque jooni mi yiida e baaben ma. Mi ndaara no mi yewtidire. Kono mbari noon satta e dey. E ɗum no a yii no satti. Ɓay puisque jooni no a yii woni jooni o retiré. Baaben makko no ñaaɗi, baaben ma no ñaaɗi. Wallahi, ɗum ɗon no mappinimmi ɗo mbari. Ko ɗum ɗon mi faala ya wallitolan ɗum ɗon fii Allah. Gasi jooni mi ndaara no mi yiidira e baaben makko e baaben ma. Min yewta. Si Allah jaɓi. Nani? Waawi mbari. Jooni merci mbari. Ok. Wallahi aɗa halfinor ma. Merci grand. Merci. Yo te, Jaw. Donc, ndaare no moƴƴintinirɗen fii fayɓe ɓen quoi. Min, ko mi wowlunoo kon, mi acci. Mi acci few, min on ɗo mi muññike parti am, mi anndaano. An kadi koy? Min kadi min minnoma mi muññike. Ka. Awa salmondiren. Yo ado kanko o salminan mi. E, min ella na, ella na ka. Mi accindira mi accindira hakke. On jeya baaben yiidi moƴƴiri. Ye, mi nani goɗɗum hoore mo. Wallahi. Koto Jaw no ñowi en. Wo on hujjey, wo on juulata. Fus no o watta. Kono a fenay. A fenay honno? E yo jakka an wonno men. Ko an wonno men wattude. Honde tuma wiima mo wujja? Eyoma. Ne. Ko honde tuma wiima miɗo mo wujja? E? Papa, mi ko honno ɗum ɗo woniri? O goro. Habbi. Honno ɗum ɗo woni? Ko honɗum woni addude o ɗo? Ne. A fenay. A fenay.